bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewindiɓe RFI fulfulde on calminama inɓe on manami e jettode eɗen ɗo hande e nder commune mo Hammady Hounare to ko commune jeeyaɗo e département Maninga Farde Kanel diwan mo Matam ɗo to dariɗen koye hakkude guesa nemete ko wiyete makka makkaji noon ina keewi kadi ina certi hikka laamu Sénégal caggal nde wamiji mbaɗi e nder diwan Matam ɓe balliti ɓen ɓe ganduɗa hoore mallorinomi ɗin wamiji mbasi hen kotkiji mumen mbasi hen remru mumen e ko nandi hen on makka wiyete ko makka hybride nde noon ko makka baɗɗo produit ji kewɗi kaɗoji ñamanteri mbaɗoji e guese ɗi ko ɗum ɗon saabi hikka garɗen ɗo gam ni wawde andude holto ndiw remru tol niwoɗo saaha hollama noon gueɗe ɗe kubtitini o saaha joni mo kalten jencudi dañama ma en gartu hen so jeeɗo haaji vraiment machallah ko min dañi makko parce que makko vraiment wodi rendement bon nden min ndemanno ko kaba manata kono oɗo komin ndemimo hikko ɓuuri wadde rendement par ce que ettana yaha 5 tonnes ha 5 tonnes 500 ko ton nden ama remano kono mais ɓurta hedde 3 tonnes 4 tonnes kono oɗo vraiment taw ko rendement machallah wodi rendement bel ɗum ɗo yewti koye makka mo laamu ngu addi par ce que min gaddi makka wiye makka hybride jiiɗa e makkaji ɗi kewɗen hutorade ɗo e Fouta beele koye produit ji baɗaɗi on makka so yewiti walla wona ɗum ɗon non vraiment on makka on gaddaɗo hikko ɓuuri wadde rendement mo laamu addi o ɓuuri wadde rendement par ce que omo itti par ce que ayi hanki min mbaɗi ɗo no wiyete sondage bon sondage o ko 27 pieds o addi ko 8 tonnes e guenna walla joni makko ko dañɗon ko foof holko woni fandare nde ko ñamde ɗum tan walla ko yeeyde walla holko ɗum jogori nafde diwan Matam eyyi fandare nde par ce que andi hikka ndungu hikko o moƴƴani guese ɗum ɗo foof ko awno yooli joni noon ko yooli ko laamu ngu addi makka o addi engrais min gawi ko vraiment ɗum kadi ma dañi ko sowi galleji ɗi a wawata dañde sa woodi haganda ko ñamɗa par ce que campagne ma boni oɗo campagne noon vraiment ko yettere Allah bon min dañi vraiment jomum dañi ko ñaami makka hikka waɗi duuɓi 35 35 ans mboɗo rema makka kono yiide hono oɗo rendement makka hikka hybride garɗo o mi yiyani taw façon makka fof mi reemi noon kono hono yiide oɗo kay mi yiyani woni ɗum ɗo koye diwan Matam foof walla koye Hounare tan ko diwan Matam foof kam fof mi reemi fof reemi tout fof kadi nde meno nde heewa coñi par ce que nde wonno hankani ɓendi yoori kadi fof yo mew coñi min hoorema to kalden ɗum ɗo fof ko soña ko soppa ko ngam ɗo ma won ɓuuri 10 hectares